أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe min calmini on min juurima min calmini ceero men jinnaɗo men ceero Ahmad Tidiane Alpha Mouhammad Souleymane Ba ɗo e ka hayɗi eɗen goni e galle men Samaso ñalawma men alhamis eɗen goni e lewru men softorandu en yaare jeetati eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccite makko omo jokkani en jewte l'islam ɗe hewno jokkande julɓe ha naftoro noon ceero min calmini min juurima. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jafuɗon mi salmitimama an tan goota ko calminɗa ko mi salmitimama dendagal julɗo mon yo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu e ñaganade kala julɗo moƴƴere e kala julɗo daɗal e dañal e kala julɗo kumtal haajuji gila e ganummaji ha e goƴaji ɓesguji ha e goƴaji kala ayyama kala ko julɗo wawi sohlude aduna kene heeda kono wi Allah mbaɗa ñagano Allah yo Allah ittanon ɗum ko ɓuuri yawde sawa on ko ñawmum basal mum donkal muɗum fof kala ko Allah hoddiri e moɗon e ko jogori waɗande on kene heeda hakkude moɗon e Allah yo Allah ittanon ɗum law yo Allah ittanon ɗum law ala ko haali ɗanniɓe e ɗanninoɓe fof ɗanniɓe e ɗanninoɓe fof yo Allah humta haajuji muɗumen e jogorɓe ɗannade fof yo Allah humtan ɗumen haajuji muɗumen min jehino e Daka e jaam Daka ala e Qur'ana ala e sunna min jeehi min garti hay hunde ala ko ɓeydani min ala ko wonani min sona ɓeydare Daka ala e Qur'ana ala e sunna min jeehi min garti sona ko ɓeydani min e moƴƴere ala ko ustani min Daka ala e Qur'ana ala e sunna nelaɗo haalani Qur'ana haalani min jeehi toon e jaam min garti toon e jaam min garti kadi e jaam ala ko ɓeydani min sona moƴƴere so tawi ko ala e Qur'ana ko wiide astaghfirullah fa marhaba so tawi ala e Qur'ana julde annabi sallam fa marhaba to tawi ala e Qur'ana julde annabi sallam wiide la ilaha illallah ala e Daka ya woyli mon onon kamɓe mbiyata noon ɓe ha noon haala Daka ɓe haaloɓe haala Daka ala e Qur'ana mbimi wona mo haalani haala Daka ala e sunna ko ɓeɗo mbimi mbimi so tawi Qur'ana ala astaghfirullah haalani fa marhaba so Qur'ana haalani juule e annabi sallam fa marhaba so Qur'ana kadi wiyani la ilaha illallah fa marhaba amma noon so tawi ko nokkuji ɗe mbiɗon ɗi nelaɗo sallam wino ni la tashuddu rihala illa ila thalathati masajidin aha kay mbiɗon Daka ala hen pamaragal mon haqqille e netaragal moɗon e wonde fasiqiyaɓe e wonde huɗaɓe ɓe Allah huɗi oɗon mbawi dallinorade ɗum ɗo kay mbiyon Daka ala hen so Daka ala hen ko nelaɗo sallam wino ko ɓi holko itti on suuɗi mon banggueji foof garon ha e Madina nawara mbason juulade annabi sallam mbiɗon ko jamaka juude jamaka holmo je mormon aɗa andi kay pamaragal haqqille e fasiqago e nafiqago guila e dow e yimɓe wiyoɓe on wonde nelaɗo sallam yettortaki wondirtaki watirtaki jehon Makka mbason juurade annabi sallam mbimi juuduɗo kama sallayta ala Ibrahima e jaaɗo Makka mo juurake annabi sallam ɓeɗo kañumen ko jahannama tan payi mi suuɗani hande mi suuɗani janggo kadi komi kaalawo jamma e ñalawma soki kiiɗi soɗon mbawi pirte mbeten Nelaɗo sallam haɗi yimɓe ɗannade ndaroya jawdi mbate Allah haɗi yimɓe ɗannade ndaroya baraji jaaɗo kala on nani tan so neɗɗo nani Allahu akbar so tawi o nani noddinago o notaki hadis haali ɗum so tawi o nani noddinago o notaki kanko ɗan Allahu akbar taw wala gantu wala haydara oɗon deñere fo oɗon nan noddinali kono pay tan koye jamaji moɗon mbata Allahu akbar wona goto gacce haala
gacce wiide fof ala qur'an walla hadis alani ko qur'an ardini ko gardini ɗum ko qur'an haalani ko goppi ɗum jeeton jogiiɗo haaji e daka fa marhaba wala haaji e daka fa marhaba an cakkitinoɗo haalde mbiɗa daka ala e qur'an o min mbi inde bamma ala e qur'an de inde yumma ala e qur'an kono jibinima an Allah haalnani min bamma haalnani min yumma haalnani min kadi ka julɗo saka ɗeɗe daga so min gandu inde yumma e bamma min jaato bamma walla min garto nene maɗa min mbasa yaddaka ara ko somin jeeto yumma walla e bamma ka ammetinta somin deftoyi to daka ammetinta gacci haala jeede min jeeyi e jam ɓurɗo welde ene kay min tawi toon jam ɓurɗo hande min gacci toon jam ɓurɗo yodde e fewde alhamdulillahi rabbil alamina so tawi ko ɗum nawata min a jahannama fa marhaba so tawi ko ɗum hokka haɗata min aljanna yo aljanna ya min jafima so jiɗa jinna moɗon mbiya walla seere moɗon mbiya nangue ɗem ɗo moɗon kaake janan min jeeyi toon min garti bandira fof ne calmina on alhamdulillahi rabbil alamina kadi ko ɓuuri hewde ala tum min nani hen musibaji mbaɗi so wonade min ko gartumi ɗo ko mi nani oto goto waɗi accident wade ko hanki nde jettima kono toon kam to Dakar to kam ala ko ɗum ko nanmi toon jewte meɗen noon ɗe jokkaɗen ɗen jafoɗen noon dande hannde ko nanngani no feewi mi waɗa hen seeɗa andi tindin ɗon tan min garti ko heddi ko Jibril Thiam watta noon e kasiraji ɓennuɗi keɗon yewtere moɗon ha diw oɗo saaha mi salmini bandiraɓe fof kono kam min garti e jaam min jiiya jaam min garti e jaam wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wala kullin ko tintin ɗon ɗon kam min jeehe jaam min garti e jaam darde nde kadi dande nde kadi ko nanngani no feewi ma jaafu ɗum no feewi ko paanmi hen tan ko fadde leƴƴe ndam e ko jiimi ene waɗe ɗum noon wona mbaɗi tan wona fof ɗiɗo motoji taxiji motoji ɗiɗo taxiji motoji mbatte hakkillaji moɗon e majji hay sinno ko motoji mehiɗi gorko janano e debbo janano waɗo daade e moto ko haram gorko janano e debbo janano no yaari debbo ma de mbimi tan ko debbo janano yaata noon komo jiiɗo yumma e baba ko debbo janano wona debbo ma ko haram ɗuma gorko waɗinde debbo janano taw ko min jiiɗi yumma e baba walla debbo waɗina gorko janano taw ko gorko taw ko min jiiɗi yumma e baba ko haram so tawi on paami ko Allah wi e ko Allah yamiri e ko Nabi sallallahu alaihi wasallam haadi e ko sari haadi jiiduɓe yumma e baba so ɓe keeɓi duuɓi sappo debbo e gorko yoɓe ceerno lelde yeewe to wora kaalane kam neɗɗorama worka nani wiide kam jiidu yumma e baba yo walla ko gen miñiko yo gen mawni pare ladde sari haadi so tawi sukaɓe dañi duuɓi sappo woto ndendu leeso woto mbaldu taw ko jiiduɓe yumma e baba de kadi ko leeso kay ɓuuri yajde suudu kay ɓuuri yajde walla wodani yi aɗa dañi duuɓi sappo e jeetati oɗo dañi duuɓi nogas e jeetati enɗi mum ne gogo e tiɗɗe keeji ma onon jiiɗi yumma e baba moƴƴande ɗum noon woto waɗa an o nani wiide oɗo ko miñam minen jiiɗi yumma e baba walla o ko gen miñam waɗo daade ono moto mbimi ko haram onon wasiyaɓe moɗon goppe soɗon mbaɗanno goppe gorko janano e debbo janano fuɗɗi ko mo jiiɗo yumma e baba ɓaade aɗana mon kam resata ɗum waɗɗo on caggal nde kellifaɗa dañɗa duuɓi sappo saɗiɗi jaam ko heddi ko noon min gartoy hen so Allah jaɓi taske fandima ono noon yo min ngala layyaɓe pamaro gonɗo ɓeñata ko law ɓame gueɓe joni lemade jawkon ɗo kuma gujjo gaddu nani so naggama on piyam min joɓa wona accura julde ara tan mi adda ma ko ni ponni ɓame fawjude gueɗe joni jeeton